ni efere goma moroti le nyembe ya duma dulare nyoni efere goma moroti le nyembe ya duma dulare nyoni efere goma moroti le nyembe ya duma en puddorima inde geno jurmotodo jurmitodo en juule annabi men tedduɗo cuɓaɗo korsuɗo korsinaɗo e ɓerɗe men mo jamirɗen yen juule kala saaha en duwanima jinnaɓe men ɓe sababu men goni ena wodede o duniya weltare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique dendangal ɓiɓɓe fulɓe ɗo goni kala jambal ɗon rendoji men so daneri filtima ɓaleri buuɗal yurmeende fere feeñe windere feeñde ɓataake bindaɗo mawnde sappo e nayyi colte hitande ujunaji ɗe nogas ɓataake jeertino ɓataake wasiya faade men musibɓe tedduɓe wonko jiɗɗen haalde ɗo seeɗa bandiraɓe mbatta hen haqillaji mumen nde tawno ne woodi e nder rendoji kala kalaten hande koto ɓiɗɗo daroto hersira jinnaɓe mum gam basal mumen walla gam fitinaji mumen walla gam ngakkugol terɗe mumen ko fate bangge hinde anndikapee eɗen gandi aɗum heewi so en kaali ɗum noon en jokkodiriɗo henne musidɗo goto o wi en Saar Abdullaahi Saar mboɗo yiɗi jewten jewte jaaƴƴe ko fate bangge woni jinnaɓe ene kersira ɓiɓɓe mumen woni ɓiɓɓe ene kersira jinnaɓe mumen ma en pir joni ha laaɓa yimɓeɓe ɓuura famde inchallah wa ari e wuuro woto Allah waɗi wo jippi e galle goto aɓe jogui ɗon ɓiɗɗo ɓiɗɗo o tagoji ndi ɗeɓi hawnade seeɗa Allah jinnaɓe hersude ɓiɗɗo mo Allah rokkiɓe o ɓiɗɗo 24 sur 24 so wona taw galle o yeew ɓe gandi jammo o woɗɗo yi hay goto arata ɓe jaltini ɓiɗɗo bowal seeɗa yee hendu ɓiɗɗo nana tan dumba e suudu ne soka ñamdu mum yardu mum lotgol mum pop ko toon tawata ɗum musibɓe tedduɗo won wonɓe e wuuro he ene gandi on ɓiɗɗo ne toon won wonɓe wuuro he ganda on ɓiɗɗo ne toon kono kanko wa ari wo jippima ɗon e oɗon galle musibɓe tedduɓe e kawisaji waɗi peeñƴi hawtini on ɓiɗɗo ne galle he o waɗiɓe batu o wiɓe sukaɓe waɓe ni ko kanŋe so tawi Allah subhanahu wa taala rokkima ɓiɗɗo kala no sifori so yiɗi o wasa jogade juuɗe so yiɗi o hunuko taw ko ho wahliti so yiɗi taw koyɗe ɗe ko dow pay ko bañci ko belcitiɗo so yiɗi taw o rullata ko tarla birbir so yiɗi taw ko ɓoggol tan ko leliɗo no way pop hokkumo gurdam makko ha timma oya ɓiɗɗo mo ñaƴirtamo parnotoɗa mo ñantata aɗi ko ɓiyam oɗo ne kadi ko ɓiye ko kanŋe saabu holɗum so tawi koto banggue woɗeɓe musibɓe tedduɓe on ɓiɗɗo watteno comme ara rayni watteno comme drapeau ni ene yeeɓe tourisme en yimɓe woɗɓe joomen ngaluji yimɓe yiɗɓe tottude ko mbiten sadak woni ballal don gara ha ɗon dokka jinnaɓe keeɓa bonfice gam ɓiɗɗo nde tawno ko kanŋe
sukaaɓe waaɓe ni ɓerɗe mbeltinte, wona yo ɓerɗe mettine, ɓerɗe mbeltinte. Joomin jaltine jiye sukaaɓe hono mumen, sukaaɓe hono men ɓe jewtide pijje e makko, jalde e makko, janguinemo haala, paamanemo, o ji o wayani no monni timmude to bange physiquement, kono omo ŋakka terɗe mballemo, timmitinemo, jewrude e makko, dokkemo amour. Onon jinnaɓe, onon yimɓeɓe, dokkonmo gilli, dokkonmo gurdam, nde tawno ko Allah subhanahu wa taala tagimo, o loote haw laaɓa, o yiiɗe, o fawe dow ɓernde nde hoose mette mbasa wonde hen. Mi hokkaɗo yeru goto, eɗen teski e wiide kala saaha neɗɗo ŋakkaɗo ko wayno woni terɗe ɓandu mum, imen ke wiide kala saaha nde ñoha lees, en mbiya joomum wonata ko jorɗo ɓernde. Holko saboto ɗum? Saabu wonɗo joomum rewna to bangue jinnaɓe, won konguɗɗe ɓe nanata konguɗɗi Moussa ɓe, guiƴiraɓe wonko mbiyataɓe Moussa ɓe, sukaɓe wonɓe galle ɓe, ɓeɓe jiidi ɓe wonko mbiyataɓe Moussa ɓe. Ede tawno neɗɗo so tawi dañani tagori ndi mandi, hokkumo amour, hokkumo gilli, hokkumo konguɗi belɗi, ɓattomo, andinmo ko Allah waɗi ni henna, dokkamo fayidagal timmungal, o yiito hoore makko ɓernde hooso mette mbasa hewde hen. Kono gila ɓe pamɗi, ɓe janguinte ko mette, ɓe janguinte konguɗi cengniɗi, kamniɗi, ha ɓooya ɓerɗe joora kos, ɓe natta dañde yurmeende. Ɗoni mbiyenɓe kamɓe ɓe joori ɓerɗe ala, ko enen loowi ɗum e maɓɓe nde tawne dokkani ɓe gilli. Kono ɗo ceertene waɗeɓe, ɓen soɓe dañi ɓiɗɗo baaɗe noon, ɓen jogoto temps, ɓe jahato étant so tawi koɓe liggotoɓe, ɓe gustane waktuji ɓe liggoto, ɓe mbawa wondude oɗon suka. E kala saaha ɓe jaltinamo, ɓe nawamo parkeji mawɗi ɗi, ɓe nawamo cinémaji, ɓe nawamo tufɗe, ɓe nawamo nokkuji, ɓe beltinamo hawa jala, hawa welto, hawa yejjita no wayni. Musibɓe tedduɓe, ɗum noon eɗen mbasiyi, eɗen jogui dowri men e lesri men ha e capital uji men, ɓiɓɓe jibinaɓe hen taw tagonɗin ɗeɓe hawnade seeɗa, yo jinnaɓe tinno mbasa moftudeɓe, jaltineɓe boowal, yoɓe jii hendu, yoɓe jii nangue, yoɓe gandu ko woni guiƴiragu, yoɓe gandu ko woni cehilagu, yoɓe gandu dinguire, yoɓe gandu salonaji ɗi, yoɓe gandu hoɓɓe aroɓe, hoɓɓe yahoɓɓe gandon ko kamɓe gooni udditare moɗon. Soɗon laara ko wayno documentaire uji sukaɓe ɗiɗo rewɓe jibinaɓe, koɓe neɗɗo goto koye ɗiɗi o jiyi documentaire uji mum, hande ɓe mawni, ɓe dañi duuɓi capantati ni walla duuɓi nogas pawɗi. Teene ko neɗɗo goto ɓandudu ko neɗɗo goto juuɗe ɗiɗi o jogui, kono ko koye ɗiɗi woni ɗon ko hoore hen fof ne haala, ko tagodi Allah. Jinnaɓe cuuɗani, nawataɓe koye jeereji, nawaɓe tufɗe, nawaɓe partout aduna kala yiiɓe, kamɓe koye mabɓe hande ɓe galdi ɓe mbawani koye mabɓe. Aɓe jogui auto mabɓe, aɓe jogui chauffeur mabɓe, aɓe jogui renoɓeɓe, aɓe jaaha ɓe garto, aɓe jaaha haaju. Holko firti ɗum? Firti ɗum ma Allah addu jiyaɓe mum moƴƴuɓe, yaltina joomi ɗeɗon caɗele. Onone jinnaɓe nemoɗon gam ɓuural ɓeɗon sukaɓe, so tawi on dokkiɓe yidde nde. Ganden ko Allah tagiɓe, Allah tagui enen pop. Holɗo Allah fondi en? Allah fondi en koɗo mayde ɗo tan, neɗɗo foof ko maayo. Ko heddi ko noon Allah fondani, kono ɗon ɗo fondani ɗo noon o wiyani ɓayde o ɓurni o, o ɓurni o e dowma, o teddinani o ala. O wi onon pop ko teddini on, o honni on hakkude jeere e waalo goto foof, o teddini ɗum ɗo foof, teddinde ɗum ɗo. Musidɓe tedduɓe, o rutti kadi o wi ɓuri tan teddude ɗo Allah ɗo ko on kulɗo Allah, wona on timmude physiquement. Juuɗe ne timmi, guite ne timmi, hunuko ne timmi, koyɗe ne timmi, noppi ne timmi, jiiɗe ne timmi, ñiiƴe ne timmi, terɗe pop ne timmi, wona o woni timmuɗo ɗo Allah. Ala woni timmuɗo Allah tan ko kulɗo Allah. Musidɓe tedduɓe, ɗum noon tinnoɗen so tawi en dañi sukaɓe waaɓe dani, dokkenɓe gilli, jaltinenɓe boowal, woto cuuɗenɓe, woto kersirenɓe. Wonɗo suka jibinte tan taw koko lappi tan, jaltinanmo yo sukaɓe ɓe gar pijja e makko, o jala, o welto, o faama, o anda ko yahata e aduna, ɓooyi ɓooyata e aduna kam, wona o yii aduna o. Musidɓe tedduɓe, giwen e oɗon saaha, giwen e oɗon fannu, ko hunde hewde. Musidɓe tedduɓe, won andi keppiji kewɗi nana mofta e nder galleji he ne cuuɗa toon, wona noon. So ɗum ɓenni sa jibini ɓiɗɗo, hande en gari e développement ɓamtare mo ganduɗa hande
wonɗo anndikapee waawi waɗde huunde faayodinde wande faayida mo jogiiɗo physiquement terɗum ha timmi taw waawa waɗde musiɓe tedduɓe. Ko jangde tan yooɓe jii hannde ko wayno Chine walla ko wayno Amérique walla ko wayno Europe walla ko wayno nokkuji goɗɗi, aɗa yiya neɗɗo waalaa koyɗe kono mo jogii oto makko taw oto mo ngannduɗaa geɗe makko fof waɗaa koɗo juuɗe ɗe memata ɗo, on waawi yaɓɓude frein, on waawi waɗde askilaire, on waawi tournude, on waawi yahde, o nawa hoore makko haw yetto bureau makko, aan joom koyɗe jiiɗe ngara aan jooɗɗaa sara makko, donc a windude innde ma, o windan ma innde ma, waɗa ma remplir kayitaji ma ha timma musidɓe tedduɓe. Allahu akbar. Tinnoɗen sukaaɓe men ɓe jibinten taw woni terɗe maɓɓe ne ŋakki, woto mbiyen tan ɓe gonɗo ɓe gona ɓane haaɓe mawna ɓe jeloyo jelten ɗon, nayo ɓe cuuɗi janngirɗi, nayoɓe Qur'anil karim o, nayoɓe Qur'anil karim o, nayoɓe to cuuɗi janngirɗi français, nayoɓe to arab, nayoɓe to anglais, nayoɓe to pulaar, yoɓe janngo koɓe janngi kala naftatɓe musiɓe te. Alhamdulillah hannde en jii hay wuɓe hay wumɓe hannde ne janngine, jiya gumɗo janngine haa waawa nawde hoore mum artira hoore mum, jiya muumo janngine haa waawa haalde waɗa journal. O jii muumɓe ne mbaɗa journal muumɗuɓe ne woodi, batu muumɗuɓe ne woodi, alaa hare alaa duko ɓe mbinda ɓe peewna faaɗuɓe batu mumen ne woodi, ene jannga a winda tan joomum jannga, joomum winda jannga, eɗen nganndi ɓen ne ngooti musidɓe tedduɓe. Weleede Allah e murtuɗo joob tuma nde yii haa noppi ɗi keɗ jettiiɗoon, a windan o jannga ko jannge nafi ɗoon, mbinnda o jannga hankkadi haaju makko fof ko binndi. En njii hannde école aji ne ngoodi, taw ko école aji muumɗuɓe, école aji wumɓe, jaltinen sukaaɓe nayiɓe ɓe njanngoyaa hannde pop ne woodi, jaltine ɗeɗoon gacce musidɓe tedduɓe. Ngannden ko kaŋŋe mo Allah subahanahu wa taala rokki en woni ɗoon, mballen sukaaɓe so ɓe mawni ɓe mbaawa nafde koye maɓɓe, so en mballaniɓe so ɓe mawni ɓe ngontata ko goɗɗum, taw ko enen ngoni responsable. Holno annabi sallallahu alayhi wa sallam wi en ken aynaaɓe ken aynaaɓe ken aynaaɓe, enen kala noon ken naamdeteɓe ngaynanteeri meɗen. Ɗum no haade men naamndeede ko ngaynuɗon ko, yaa taw en ngayniri no moƴƴiri musidɓe tedduɓe. Tinnoɗen hen no moƴƴi Allah subahanahu wa taala walla en. Eɗen njiɗi arde to baŋnge sukaaɓe hersoɓe jinnaa mumen. Oɗo histoire mo kaaleten so njiɗi mbindonmo ko deftere timmunde, ko histoire réel. Suka debbo gooto ko janngoowo, ko étudiant élève, omo jannga noon, Allah walli haqqillo ne weli, kono moyen alaa. Omo jogii jinnaaɗo gorko e jinnaaɗo debbo, aɓe ngoni yimɓe ŋakkuɓe no feewi, aɓe ŋakki e nder aduna he no feewi to baŋnge tagoodi maɓɓe, haa teendi to baŋnge baabiraaɗo o. No Allah tagorimo ni ko tagoodi kaawniindi, sabu eɗen nganndi enen e ndeer renndo men wono neɗɗo wayata heewaani rokkeede debbo mo yiɗani hoore mum, heewi rokkee tan ko debbo nanndo mum. O rokkaa debbo nanndo makko, ɓe jibidini sukaaɓe tato. Alhamdulillah, oɗo ɓiɗo debbo mo kaalten omo heen jeya, oɗo ɓiɗo debbo mo kaalten omo heen jeya, kanko ɓiɗo debbo o noon kanko woni mawɗo. Heddiɓe ko sukaaɓe worɓe kono puɗɗima mawnude ene jangde, kono kanko suka debbo o janngi haa o yehi université ɗo fonno dañde haqille. Kono alaa tawno eɗen nganndi heen sahaaji, eɗen jogii yimmen jannguɓe, aɓe jogii complexe gooto gonɗo e ndeer maɓɓe, won iyal mawni kinaare seeɗa woni e maɓɓe, so helaani janngo maɓe ndonku waawde wuurde. Allah walli noon o waɗaa orienté e ndeer université gooto, koye Afrique kaaleten, ko huunde laamde ceer e njiɗaa haalde leydi ko koye Afrique. Eɗen mbaawi haalde wuro ngo, eɗen mbaawi haalde leydi ndi, eɗen mbaawi haalde hayɗo horiɗo, kanko sugorde debbo o. Université privé mo waɗaa orienté taw ko l'état yoɓantamo, o anndondirtoon e sugorko gooto baamum ko patron, machallah ne jogii. On sugorko noon yiɗimo heen ɓe ngoni sehilaaɓe, on sahaa fof wattamo dépendre, itta huunde rokkamo. Sahaa so tawii jinnaa mum ngarnii ɗum walla chauffeur mumen arnii ɗumen, o waɗa déposé suka debbo. Kono suka debbo meeɗaa wiide nawam galle amen, wiya tan ko nawam ɗo baabam togo, o wiya baamakko tokoo so tan demata galle mum jippinam ɗoon. Haw wii on ko oɗo woni baam makko.
o holli suggorko ran ko woni bammako o holli suggorko jomsur bammako to ko so woni yummako wonno ben alhamdulillah tagondi ne feewi ha suggorko andi ben wattengere kala ko soodi so ayi hokka ben salmina ben ben kanyume no kani don gedde musibe tetube ha suggorko an kani yidi resde mo non be ngari nyaagade be ndokki be kolli tan ko beedo ngoni jinna be cuudi be to henna wonno jinna be tagondi feewani be cuudi musibe tetude jinna be tinani kono de tini de mbadi hen tan ko duwaw deji kamdini ma don deji Allah wadi non kanko suka gorko kumando do henna suka debbo musibe tetube o mo jogi seyil mako goto mo andirno en andi suka debbo andi jinna mo abe jewtida hawi min safa mo salmin ya jinna be on o yi jinna mako ya o yi jinna be ya o yi iskay Allah de kam tan wawi Allah Allahu akbar yew tan o do suka debbo ndara jinna mako be ndara mo kanko a wawi ko jinna be jibinimo o yalla on halni mo jinna be o yeddi ha mi leyt o yi jinna mako nan do henna jinna be sayibe tan anda dum do henna ko kawisa yalla ko tagoli Allah yewa o do bidido yalti do kanyo minyumen alhamdulillah dum hayi mo non kanko su gorko on de o seta seyil mako de o yi jom suudu mako mo humani o namdi dum on wuli ha mi leyti o wi ala woto fenenam mi yi gandudama halnimi don sukete bo tukki wi mi wawa wadde mo presenter jinnabam tagondi ni hamni ha burti bodo hersa wadde bodo hersa wadde publicité kambe ko be jinnabam ndare tan goldo kongol musibiti suko gorko alhamdulillah ko neddo timmudo ko kalten do en ko histoire réel nan do windi musibe tedube en nyaykinani ni woni suka gorko wi so tawi Allah walli en jibini biddo biddo artima jinnabe maada a elan mo wala hersan wala hersiran mo suka debbo deji o wi min jimmi ko certen do labi men di certo an kadim suka debbo wadi fere fof o wi ala min neddo kersawo jinna mum ngam tagoli ndi Allah wade mabbe mi wa wurde on musibe tedude firti ko neddo jinna maado mbay fakk jinna maada su yidi tawbe dañi no pergitte musde e cuka ko mabbe ko be jinna maada su yidi taw e cuka ko mabbe be dañi pergitte kawnide pergitte musde gilay laabi di be ndewno ko mettudi kamnidi e chimti metti ngoni don a fotani an hirsidi jinna maada hay si be jidi firude ma jinna maada an hollube an jinna maako drapo do yeso ma fasnobe teddinbe mawninbe hokkube fodde mabbe ha timma ganda an ko dum woni fodde ma mabbe wana ko be bari ko be madi ko koy mabbe wana an be madi kono an wadan fodde dem wat fodde ma de ha timma musida teddo sabu heewi hande sukabe jiya bamum wana miskino Allah basto mo ala haydara yaha tappuyo e bamum tokos wala kamum watta kamum wala watta bamum tokos bamum wala watta sehil bamum bamum wala watta ya tokaramum bamum woppa bamum ngam anje basal bamum wala ngam hutaade basal bamum wala ngam hersude bamum no way wala ngam hersude ciimti dinanno e bamum woni hersirobe bamumen woni hersirobe yumumen woni hersirobe banumen rewbe dum kala neddo ko wadi wadi ko hoore mum ko heddi ko woni don ko rokku dum teddugal ngal ha timma musida teddude tinno den ngoppen hersirde koye men ngoppen hersirde koye men do jaltuda kal do jaltuda rokku dum fodde mum ha timma annene kadi kala jaltudo e maada rokku dum fodde mum ha timma ngare nguren ngurdam mojjam dentuden woni cieki dentuden woni gede Allah subhanahu wa ta'ala walla en musida teddube so buuɗal yurmeende feri feñe windere feñjey ɓataake wasiya e jeertino musidɗo mon kiɗe mon sehil mon Saar Abdullaahi Saar keɗki malaaki jam yo jam Allah ñallane musibam teddube Lillahi
hine lo ya duma kata la renyoni e fero goma muruti ene nye mba ya duma iyo mumanti ya ina duma kata haisina mure mumbi umnasa la renyoni e fero goma muruti ene nye mba ya duma iyo mumanti jibina duma kata haisina mure mumbi umnasa nyoni e fere goma monoti elenye mbaya duma jine dinya bi mamusulafa deirne gamaya de daibata jilare nyoni e fere goma monoti elenye mbaya duma jine dinya bi mamusulafa deirne gamaya de daibata fere goma mulati ene nyemba ya duma sanga nalma to debata osinyiwel tare ha omuga julare nyoni fere goma mulati ene nyemba ya duma